tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jolofara neru ferlo gorgola asaba gidimaha mayila gambi bafata dingiray fallema kon waktu yoni ha to ñoro jombuko kame masina ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sarɗi yankoɓe ɗiɗo pire adunoɓe fitinaji toon to suudu sarɗiji do leydi sénégal haɓe pitona suka debbo biyeteɗo amin diaye ñawore mabɓe yani subaka hande o tribunal mo dakar taƴiniɓe lebbi 6 kaso million ngaji 5 amande to leydi mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi mouhammed wul abdoulaziz holliti haɗama yaade toon to wuuro rosso hedamɓe makko kolliti ko kaɗaɗo yedde e nder leydi makko to leydi mali hanki wonno happu cakkitiɗo wonande sédiyawo ko rokkuno laamu leydi mali ya taw kay hade 2 janvier 2023 tawa laamu leydi mali acciti koñin koɓe leydi côte d'ivoire haɗo ala taw ko gassi hen kabruji men ma en nawe ha toon to guine conakry discours colonel mamadi doumbouya holliti ni kanko ni cnrd walla ni cnt ha hen goto wonirani ɗo hen gam wadde présenté ko fate banggue sumgoji so wona tan maɓe juɓɓinoya sumgoji dewɗi lawol wonande ɓiɓɓe leydi ndi kabruji men manam en ha to côte d'ivoire burkina faso niger nigéria maroc ouganda cameroun ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena onon ɗannotoɓe hakkude dakar e kiidira hakkude kiidira e dakar caɗele mon gasi ha laaɓi aynumaji transport ari e dow meɗen ko bis keso pula mawɗo jaaduɗo e jamanu dogowo hakkude dakar e kiidira e godiri ha fayenma dakar kala aynumaji transport ko bis mawɗo jaajƴo baɗɗo climatiseur waɗi heblorde mum ndera waɗi ɓumnirde ndiyam siwirde kafe an tan e joɗorde maɗa ha jettoɗa ɗo paɗa kala tawa tampani aynumaji transport so tawi ko ñiɓirde mum e nder dakar tawete ko nord foire rond-point 26 saari ha ɗon ma tawɗona aynumaji transport so tawi noon ko ñalɗi aynumaji transport hakkude dakar e kiidira so tawi ko kiidira ko ñande altina e ñande alhamisa woni lundi e jeudi ko nden on bis iwata to kiidira so tawi ko dakar ko alarba e aseta woni mercredi kame samedi o iwata ɗo dakar faade to kiidira hakkude kiidira kame gudiri ha felma tamba dakar ɗanle mon kala ne wiima sa yiɗi jokkodirde e aynumaji transport ha mbawa ɗannade hen kala ɗo gonɗa jokkodira e aynumaji transport sa yiɗi cooda billet ma taw koye orange money walla wave walla ko wawi wonde kala mbatta ko 77 410 45 73 walla mbaɗa 77 709 24 49 walla mbaɗa 77 519 93 79 musidɓe tedduɓe ɗanlotoɓe e bis men aynumaji transport lawol jaam subla sabil fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti allah ne wela gonga ne tawa gorel tayya hewɓe ceetima gila tan nani gorel tayya mbatti yarde ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawdiyade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel tayya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwre kento koridinoro way kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru
ɓandu wuloro ɓandu musoro jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel tayya jangana hoore maɗa mbatta ko www.goreltayya.com sa yiɗi hebde tongoɗe gorel tayya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel tayya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy joom lasrari laaɓaɗo ƴewngal sarukimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi ceerno Djiby Sy joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno Djiby Sy ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité kono ne kadi gonduɗo erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kam yoga e ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno Djiby Sy mawo haalani hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayi rafi kala ceerno Djiby Sy holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno Djiby Sy tawete so tawi noon koye fannu ƴewngal ko fate banggue listihar ceerno Djiby Sy kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko Wave walla ni Orange Money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗe hennal leyɗele ceerno Djiby Sy ene yarliti ƴewande jomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to nette ka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Djiby Sy safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde ɗiɗi goyɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Sardi yankoɓe ɗiɗo taw kadi koɓe Pire ñande 2 décembre hitande mayde ɗo nde
caggal lulde sarɗi yankoɓe ko nden fitina wanno toon ha Massat Samba fi hello e haqille wonande sarɗi yanke biyeteɗo Amin Ndiaye goɗɗo one ko pettal ne wonde menace ko ɗum jeeyi sababu ɓe nanga ñande 19 décembre ɓe dañinoma e yeeso suudu ñawore dirtina ha ñande 26 ñande hen ko férié wonno ko hande ñawore mabɓe yani lebbi 6 e kaso tawɓe jiyata nangue tribunal o taƴiniɓe kene wona million ngaji 5 koppreje franc CFA hono no yiɗirno procureur on wino ko yoɓe taƴane duuɓi 2 e kaso ferme ɓe joɓa 5 million ɗum laati ko million ngaji 5 ene wonde lebbi 6 e nder kaso hujjiyanke mabɓe non holliti ndeɗo henna ñawore wonani ɗum bettere mawde no feewi ngam hollirde wonani fonno yarude to leydi Sénégal keddoɗen gartaten koye mawɗo leydi ndi Sénégal yaafima kene tolno e 720 dumbaɓe e nder kasoji leydi Sénégal kala ɗum noon ko joomen duuɓi yaroɓe duuɓi 65 fayi dow ko ɓen jaafa hen e ɓen ñawɓe wonɓe e nder kasoji kame sukaɓe ɓe kellifaka taw kadi ko waɗɓe gueɗe kakidiɗe wona tan gueɗe pakkiɗe ɗe ganduɗa jomumen ko ñawaɓe gona ɗaccirteɓe e nder ndiɗon mbadi discours mawɗo leydi Sénégal arti ko fate banggue gurdam duuɗe Qur'anil Karima ɗum ko caggal ñande 27 novembre mo jooɗino e jangguinoɓe Qur'anil Karim e nder leydi Sénégal kala nden jonde noon kanko mawɗo leydi ndi hanki o walla mbiyen heccanki o jamma ko fate banggue discours makko mayirɗe hitande 2022 daroɗe hitande 2023 wo holliti ma darne fond moƴƴo bawɗo wallide duuɗe ɗe ganduɗa ɓooyi ɗoftude gendi leydi ndi to banggue jangde feɗɗide haqqillaji andinde yimɓeɓe gurdam e gandal kame faade Allah subhanahu wa taala ɗum noon fotani hettude hen ceggal ma jeeye e peeje mawɗe batteɗe ha duuɗe ɗe certa e caɗele ɗum ko caggal nde hewɓe jangguinoɓe gulliti caɗele ɗe guuri to banggue jangguingol to banggue duuɗe ɗe ko guuri ko e nder discours horejo leydi ndi 2023 nde hitande wonande mawɗo leydi ndi holliti kuccam mawɗam ɗamo jogani wonande gendi leydi Sénégal ko ndema timmuka nde tawno hande aduna kala ruttiti koye ndema nde tawno hande kala ko ñamete wonti hunde sattude serde no feewi wonɗo garata ni maron ko yiide hen haydara goɗɗum wo holliti budget wonande to banggue ndema gila tan 2019 ha yetti 2022 dañi taɓal ɗon ɗo wonno 40 milliards yeehi ha yettoyima 80 milliards kuccam 2022 2023 ko golle mawɗe to banggue ndema ha leydi ndi yiito hen hoore muɗuma dadiɓe ɓe leydi Sénégal dadiɓe brigade recherche taweteɓe toon to Kermassar ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e cyber criminalité hen tato Nigéria naɓe mbiyama teep on cyber noon ko funtude yimɓe kame hollirde aɓe jeeye wone gueɗe goɗɗe guila e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi ndi ha tan to États-Unis d'Amérique hen nayo mabɓe noon dogui jiitaka ene jiile cuwa taw nanguede ɗum ko caggal nde police naati toon ɗoɓe gonnoɗo tawi toon ordinateur uji 9 ene wonde 6 wifiji ceertuɗi mbadeji ɗiɓe puntiranno yimɓeɓe kamɓe ɓen tato nangaɓe mbaɗama garde à vue nawi heddiɓe ene jiile cuwa taw yitede discours mawɗo leydi ndi jamma hecci hanki o ene ɗaminino horizon sans frontiére woni Boubacara Seye holliti weltake discours mawɗo leydi ndi jeeyi sababu wonande 2022 ɗanniyankoɓe Sénégal naɓe taweteɓe caggal leydi Sénégal tini caɗele musɗe no feewi kene tolno 34 ɓiɗɗo Sénégal najo ɓe pittali men guitta caggal leydi mumen mawɗo leydi ndi siftoraniɓe ni saka duwanoɓe e nder wonande discours muɗum ɓe kolliti ɓe jonnani ɗuma hay seeɗa koye politique gartaten Aminata Touré gonnoɗo hoorejo jagorɗo mawɗo leydi Sénégal wonino kadi gardinoɗo conseil économique social mo leydi Sénégal caggal nde ɓe ceerdi joɓale ɗum ko 12 juillet 2022 caggal nde wonno gardiɗo campagne mawɗo leydi ndi ko fate banggue sungoji législative jewtuɗi ɗi ɗon ɗoɓe lulino to suudu sarɗiyeji gam toɗɗade hol jogorɗo ardade
suudu sarɗeji leydi ndi nde inde makko yaltani ko nden wo tikki o geddi o yalti guel nde noon ko cerdiɗo ko jaaɗo banggue makko o holliti hanki nde o bisma e yewtere wiyetende grande jury RFM o holliti wonande ma o jeeye e sumgoji baɗoji 2024 ma o darnu mouvement makko mo innita Mimi 24 ɗum ko caggal nde o yewtiɗi yiɗɓe mo e sehilaɓe e yaadiɓe makko kala o ƴetti ngal ɗon pellital kekiɗe hanki o hitande hesere nde wonanani jaam oɗo henna basɗo fittanu muɗuma ɗum noon ko taxiji ɗiɗi pelɓodiri to VDN 3 hen taximan goto wasi fittanu mum nayo hen gañima gañande musen fewi ɗum waɗi ko kiyiɗe hanki o basɗo fittanu mum hedde duuɓi 60 o yarata to Touba nden kay kisal yidde khalifa o ko yo ɓeyde ha ɓiɓɓe gendidi walla wuuro ngo gona e jaam Touba 28 kono ne kadi mars o kasa ɗeɗo gueɗe kala nde ɓeydete nden kay kisal hakkude gendarme kame police kene tolno e temedere élément woni ko nawa toon tambade nden ka haɓade drogue yamba guyka viol teskede e nder Touba Mbacké e ko taari ɗum kala khalifa o yowi golle safinatul aman wonande police diine gonnoɗo Touba ronkuɓe faddade haydara oɗo saaha mo gonɗen kanko khalifa o o yowi wonande on police beele police leydi ndi kame gendarmeɓe mbawa addude toon jaam e kisale nden ko ngol woni goo police e gendarmeɓe ñaajje hakkude ɓernde Touba ngam addude jaam e kisal e nden ko wonande ɓerɗe ɓiɓɓe finoɓe e nder wuuro ngo to Saint-Louis ko goto suka debbo mo duuɓi 13 waɗa viol waɗimo viol ko denowo kampama goto e nder guese ɗum noon ko caggal nde on welnorimo buuɗi seeɗa kanko on Khady Ndour suka debbo on ƴeewo ndiyam e kala saha to kampama to ndeke on vigile ne wattema ko haqqille hankkadine koko yiiɗi dillinde hen ɓandu mum saaha kala ne wowniramo kalisal seeɗa kedde ñamde nde tawno kañum wonko wawani hoore mum seeɗa kamɓen ɗoɓe koɗi ɗo ala koɓe mbawani koye mabɓe nde bonata nde jamma 19 heures guel rewi ɗon guel ƴogoya ndiyam o noddi ngel ari yo fittan ɗum suudu ndu tono tawimo ngam yidde wulnude ɓandu makko miniton daɓɓon rokkimo duuɓi 5 e kaso ko taƴana toon to tribunal mo Saint-Louis ma o lelo duuɓi 5 e kaso ɗon ɗo yinno softinde ɓandu makko timmani hay seeɗa teno ko cukalel ngel duuɓi 13 ngel nde arti haalani gorgol mum gorgol aɗo nawi ngel to gynécologue ɓe ƴeewi ɓe labsindi ngel ɓe tawi ngel memama on kayit médical jeeyi sababu ɓe portimo plainte gendarme ɓe taweteɓe to Rosso Béthio ɗum jeeyi sababu ñande aljuma nde o waloyi to kaso duuɓi 5 ma o lelo tona Komba Lamba Mbure Kenkeli Ba honki hanki to arena ɗum ko hakkunde Balla Gaye 2 ne wonde Boy Niang 2 wonande ɓeɗo ɗiɗo hanki bikkodirno toon to ngal bo wala ko Boy Niang 2 wattidi fiide moye leydi ha jooɗe reedu makko Balla Gaye wattidi ko siwtude gonɗi ko fijirde mawde hirde waali honkude hanki ɗon ɗo Pikine ɗo galle Boy Niang ngam oɗo saaha buttudemo ndiɗo henna ngaari mawdi e leydi jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar asalmitama e dennagal hettotoɓe Weltare TV village de Macron département Bignona kamɓe dey ɓe mbaɗi forum civil hanki ɓe kolliti mette mabɓe ala laabi moƴƴi wawde yettade toon ɓe ngala ndiyam ɓe ngala kuura ɓe ngala ndiyam celluɗam ɗum noon ɓe gullitima laamu ngu yo waw wallude ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe gonde ɗeɗo caɗele eɗen gandi holɗum usuy holko kewi toon commissaire Castelor ñande 51 nduɗo lewru kamɓe dey waɗi récit kamɓe wuuro ngo fof ina wayno sa waɗi temedere ina wayno ko goto woni mo waɗani ko heddi ko fof waɗi fitinaji ha jodiral paakaji woni toon fodde galleji 3 sukaɓe jodiri paakaji e on jamma ɓeɗo ɓe heɗotoɓe discours président de la république ɓeɗo keɗota ko ɓe naate galleji mata waɗi fitina ɗum noon yimɓeɓe fof aduna o fof holliti metti muɗum e ɗeɗo gueɗe
ziyara ceerno men ceerno ahmad kiccel dem to mbotto en kaalino ina waɗanno ina wayno jamma hanke ɓe mbaali mawludu hande ɓe pirata kadi ko affaire ziyara o tuggandema 9h subaka ha heɓanma 6h kikiɗe so allahu lamɗo jaaɓi ina wayno gure ɗe fof non notima ko wayno cila mbotto garlul en liliya sormale baroɓe jakil ha heɓanma salde tebgud yettanma ali baydi e cenɗe gonɗe ɗo fof notima e oɗo ziyara ɗum no ɓe kolliti weltare mabɓe ɓe ndono dennangal leydi Mauritanie e leydi Sénégal yo Allah hokku en wattani duuɓi urdude e cellal sellirede yo Allah ittanen fitinaji ɗi ittana dennangal aduna o fof ɓe jaahe rasulullah sallallahu alaihi wasallam eɓe jetta noon weltare TV e gaddugol ceerno Haabou Diallo yentude Sar Abdoulaye Sar Ghali Abouba e dennangal correspondaji ɗi musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Sar yallah koye walde Amadou Issaga Keɓe allahumma amina ya rabbi sen giwi to Ziguinchor paɗen ko to leydi Mauritanie a campagne taw ko fate banggue to leydi Mauritanie jafɗon to leydi Mauritanie campagne ñantude jumaji e jamaji fuɗɗima ñalawma hanke o to wuuro Ayouna e tawtorede maire wuuro ngo kame gouverneur nokku o kame halifaɓe diine ngam yonnude ngal ɗo hen ballal payodingal ɗi pittama te ndi lawƴa ha laaɓi kalɗo wonno hen jabalaji guitta fewna ha fewi tappiji kesi puula mbatta hen ngam ñantude ɓe kolliri maɓe jokku ndin mbaadi haɓe ñanta cuuɗi Allah ɗi kala taweteɗe nder oɗon diwana taw koye diwan Ayoune kala haɗin cuuɗi ɓuura a jogade mbaadi a yuɓɓude jagorɗo santé mo cellal ɓalli leydi Mauritanie o holliti o uddi kene tolno 43 pharmacie e hakkunde asaba kame dakhla Nouadhibou ɗum noon ko ɓen wasde ɗoftade kuule ɗe hakkunde ɓen ɓeyduɓe piriji e yeeɓe leɗɗe kaɗaɗe e leɗɗe gasɗe e wasde ɗoftade kuule ɗe kala ɗum jeeyi sababu jagorɗo uddude ɗen gueɗe e lewru yawtuduɗo hen ndu autorité ji tambiɓe ko fati banggue nden ka e kisal booli yurnitade hol société ji walla mbiyen entreprise aji ɓurɗi moƴƴude ya ngara e nder leydi Mauritanie ɓe juɓɓiri rokkirgol jeenale ɗen jeenale noon ko wonande ɗin entreprise aji taw ko bisuji togoji nder leydi ndi rokkiroɓe waktu o so yoni tan min jahat min keewi min kewani taw kadi ko ɗoftiɓe golle mumen e ɓen sofreɓe ɓurɓe ngarɗude dognugol mbatta accident ji toppitiɓe haaju mumen ko ndin jeenari woni rokkirande ñalawma hanke o pour hitande 2022 wonande gadiɗo yuɓɓinde golle moƴƴude garle taw koto banggue sofragala heeɓi million koppareji ugguye kiɗɗe ɗe dewɗo henone heeɓi million cakkitiɗo tataɓo heeɓi tan ko temedere ujunere ɗum noon ko yiddeɓe hirjinde ɓen dognoɓe ha tente ɓen joguiɓe entreprise aji ha ɓuura wawde yuɓɓinde golle men wi gardiɗo on organisation Amina Alfazala o holliti Alfazela o holliti ɗum ko yidde ngarɗinde transport leydi ndi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yuɓɓini hanki o batu on batu noon o joɗodi koye ɓen anduɓe no fewi ñabbuji daaɓoji gonɗe windere nde ha tenti noon ñaw mboros mo coronavirus ɓe mbawi joɗade ngam yurnitade e janggude o saaha mo gonɗen ñawo ɓe mbaɗa ɓeeto holto yarata ngam teskede wone leyɗele hande puɗɗima fayide caggal nde leydi Sine holliti ma uddide demuɗi mum ha yaaja wonande ɗannotoɓe e leydi mum ne natana jalta leyɗele kewɗe kolliti jadani hen so wayi noon kala kam iwɓe Sine sene gara e leyɗele mumen ko ma teste won hen ni guddi demuɗi mum ha tiiɗi kala giwɗo Sine natta toon ɗum jeeyi sababu Mauritanie kañumnene yurnito ɓeeto golle hol peeje ƴetteteɗe bone ficcallaji hada yettade toon ma en garto hen so tawi ɓe jaltinoyi misiraji goɗɗi so wona ɓe ndentini yimɓeɓe koɓe ndentinanno yimɓeɓe nde neɗɗo soɗoto suumoto rentoto nde ɓe goɗɗodirta nde tawno ɓe mbi rentade ɓuuri safrade to leydi Mauritanie keddorɗen conseil jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu Mohamed Yahya Wulde Saïda yaltini konngudi mum ngam ñingde gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed
wul Abdulaziz ɗum ko caggal nde on holliti otoji mum kaɗama faade Barakhana kaɗama faade to Rosso kaɗama yaade Rosso ɗum ko police baari lawol mum ɗum noon kanko on jagorɗo kanko on conseiller jagorɗo o holliti Mouhammedou Abdulaziz e kala saaha ene yiɗi yaltinde hoore mum to banggue médiatique ha hebbina hen laabi kewɗi beele suddalloji wonande tuuma mo tuuma ko fate banggue wonande ngaalu ngu dirtini taw ñawore mum ha hande wona hunde accande iwi to iwi ɗo dossier ji ɗi nawama to tribunal ɗum noon ɓoyata ma o nottoyo ko yaltata ko kala ko yidde lojje wonande guite ɓiɓɓe gendindi hujjiyankoɓe makko kanko Aziz ɓenne kadi deƴƴani ɓe kolliti wonande neɗɗo mabɓe Mouhammedou Abdulaziz oɗo saaha e nder leydi Mauritanie beelal makko ko oyi kalɗo ari ma o oyne beelal makko ɗum noon fotani wonde tene kadi ndeɗo ñawore ni ndeɓe kalata nde wona ñawore ni latotonde e nder leydi ndi Mauritanie kala e wiidemo wonande ɓen iwoɓe to leyɗele woɗeɓe taw ko yiɗɓe ceene pawtodirɗe ceene joɗɗe ngarɗuɗe gueloɗi taw kadi ko deggodirɗi ɓen aroɓe soynade e yaɓɓude ɗen ceene iwoɓe to Europe laana mabɓe gotka jippima toon to adda jippima toon to attara kan laana ne jolni temedere jeeɗiɗo wangiyanke ɗen ceene aɓe giwi e leyɗele Europe certuɗe jaɓɓima mabɓe toon gardiɗo oɗon fannu gam wideɓe bisimilla mabɓe e leydi ceene bertidi taw kadi ko leydi maridi e fina tawa mum e culture mum kame e gande mum kala to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni noksoɗa jaggama wonande fedde bandiji walla funtoɓe ni nanguiɓe ko police mo tojinin de ɗum noon koye agence mabɓe goto ɓe jeeya kayitaji terrain ngaji galleji taw kadi wona hunde wo gonɗude rewde lawol taw ɓe mbadda junggo e fawde e kala saaha yobdeɓe notiraji beele wannaɓe ɗen gueɗe ko ɓen mbiya teeɓa Mauritanie wi ko yejjitta ganni dognude gueloɗi ɗum waɗi yuɓɓina toon to Chami deuxiéme édition taw yuɓɓi ɗum ko sarɗi yanke mo Sami gueloɗi giwɗe Mauritanie e ko taari ɗum kala on kursi danɗo o yuɓɓinama taw koye dow inde mawɗo leydi ndi kene tolno e kilométre ji jeenayya woni ko gueloɗi dogi garɗo yeeso dañi ngeloɓa e heddiɓe goto kala wonko dañi ɓe kolliti ɓe ɗaccata oɗo henna fina tawa ha ɓuura wawde jokkude to leydi Mali paaɗena CEDEAO ñande 4 décembre hitande mayde ɗo hena nde lulde mabɓe to Abuja lamorgo leydi Nigéria ɓe gartino e 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɓe to leydi Mali ñaawa ñande aljuma 31 lewru maniru woni hitande mayde ɗo hena nde ñaawa toon duuɓi 20 kaso hewɓe tato accitanoɓe ɓenne kadi ñaawama kaddi gurdam e kaso taweteɓe toon to leydi mumen Côte d'Ivoire million ngaji 10 amande kene foto wonde 16 ujunere ko preje dollar woni koɓe pawa amande CEDEAO hollitino ɓen koninkoɓe so ɗaccitaka ha 2 janvier 2023 no comme ñalawma hanke o ni gueɗe tedduɗe koko fawete e dow leydi Mali kono kadi gila kan haala yalti ha ɗo hay konngol gotol CEDEAO suwa tawa yaltude hen discours Alhassane Dramani Ouattara hecciyanke o hollitti wonande leydi Mali ko ñaawi ɓeɗo koninkoɓe ko wonande nden ñawore ɓe jaaɓi kono mo ɗamini ɓooyata ma koninkoɓe nangaɓe toon to leydi ko Mali ma gartu e nder leydi mumen ha e nder galleji mumen kala wiide Alhassane Dramani Ouattara hoorejo jagorɗo leydi Mali woni Chekela Kogala Mayiga taweteɗo to Brésil to ambassadeur leydi Mali taweteɗo toon to Brésil yaha gam tawtorede wonande gam tawtorede investir taw gam tawtorede investir wonande luula gonɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonen dawal mum tataɓala luula hoorejo leydi ndi gam tawtoredemo kanko on hoorejo jagoɗo leydi ndi o holliti jokkodiral hakkude Brésil e leydi Mali ko hunde ɓoyde tene kadi ko jokkodiral faggudu ƴellittogal e kala saaha ɗum jeeyi sababu arde nottade wallide luula e hirjinde ɗum e duwanade ɗum wonande ngolɗo lefol laamu ngol o wakka nde o timminta ɗum dow jaam e cellal e kisala pawgol tout feere centre de Jalisa ɗum noon waɗi koto Bamako
ha ɗum waɗi koto hakkunde Bamako to e tawtorede jaagoɗo cellal ɓalli leydi ndi kami conseiller spécial hoorejo leydi ndi colonel Assimi Goïta woni colonel Assane Ba Diallo Touré e tawtorede on kame tawtorede khalifaɓe diine aada e yimɓe hewɓe rewɓe taw ko banggue culturel ngam hollirde wonande centre dialyse gonɗo e mahede hewɓe ne jogui caɗele dialyse te ne jogui caɗele patuɗe ɗen gueɗe ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ndi o saaha mo gonen heccanki jammo discours makko faade ɓiɓɓe leydi ndi wo holliti ni kanko colonel Mamadi Doumbouya ni CNRD yaadiɓe moɓe woni koninkoɓe ɓe ni CNT wonande laamu hakkude wonande suudu sarɗejo ndu hay goto e mabɓe ni gouvernement makko hay goto e mabɓe wonirani ɗo henna ngam yidde wadde jungo mum e koyngal mum wonande joldugel dawrugol beele jeye e candidat ji wonande so tawi happu transition mabɓe gasi ɗum waɗaniɓe ɗo waɗiɓe ɗo ko deññude leydi ndi gollanade leydi ndi on happu so yonti ɓe dokka civil en wonande leydi ndi ɗum noon yo haala ka usto yimɓeɓe kuccana golle e konguɗi kanko on colonel Mamadi Doumbouya to leydi Guinée keddotoɗen finoɓe to mamude beltaki hay seeɗa hay so tawi woni ko hanki wonno go 2023 arde mabɓe ko caɗele ɗum ko caggal galle goto cegodirɗo e jeere mawde nde Mamou on galle noon ko butel gaz goto jeeyi sababu ha galle o suumi naati e jeere nde waɗani mayɗo ni gañiɗo kono sapeur pompier noddaɓe gaari tan ko otoji ɓooli ngala ndiyam battidi koma ƴewude ndiyam ko koreji e bandiraɓe yurmottoɓe yarlitiɓe moni kala satalla ndiyam ɗeɓe siwoji e beignoir uji ne cippira hen kala kene wiye matériel uji kam gasi ha laaɓi ko fulɓe mbiyata ko konngol mabɓe tahatalardi haydara ɓe keddraki so wona tan feccide juuɗe taare ma Allah lomtin woni tan ko heddino ɗona to Niger paaɗena jaggama toon libyen goto mo duuɓi nogas e jeenaya ɓooyɗo wadde trafic yimɓe hakkunde Niger faade toon to leyɗele Europe hakkunde Niger Italie Espagne Allemagne taw kadi ɓen ɓe o ɗannini ɓe e France ko ɓuri hen hewde ko Nigéria naɓe e Cameroun naɓe kanko noon wiya teeb koye ballal renseignement luggo no feewi giwɗo France Allemagne Europe e Niger ha mbawi fawde makko jungo o qirlima noon o holliti kanko on suka mo duuɓi nogas e jeenaya o jagga koto Agadez nokku ceene ɗannorde faade Libi walla Algérie ɗo heewi sukaɓe riddaɓe Algérie Libi tampuɓe loriɓe fooƴɓe ɗehiɓe tampuɓe heege e ɗom kakala taweteɓe ɗon ɗo Agadez yiɗɓe ɗannade yiɗɓe artude en donki wullittoɓe e kala saha yidde artude en donki dañde faabotoɓe ko ɗon wo nanga kanko on suku gorko wo qirlima ngam hollirdemo e juuɗe police mo Niger wonande wo ɗannini kene tolno e nogas ujunere pawɗo ujunnaje ɗiɗo neɗɗo o ɗannini ɗum taw koye ɗiɗo duuɓi cakkiti o ɗannini ɗum e nder duuɓi jeeɗiɗi wo holliti hewɓe hen joɓata ko ujunere e temedde joyyi euro woni hen joɓata ko ujunnaje ɗiɗi euro woni hen joɓata ko million e temedere ujunere woni hen ne joɓa million ngaji ɗiɗi woni hen ne joɓa ko manki ɗum woni hen ne joɓa ko ɓurti ɗum oɗo saaha omo tawe e juuɗe dadiɓe to Burkina Faso opération gulɗo diaw baɗɗo hanki to wuuro wiyetengo Siba walla mbiɗen Seba wuuro wiyetengo Seba ne tawe e nder région mo Sahel taw koye liye mo yanga ko toon hanki koninkoɓe leydi Burkina Faso jani e base taw ko ɓen joguitiɓe armeji dilloɓe e cetal GSIM woni wallitoɓe l'organisation état islamique ɓe mbawi fuftinde toon ɓen ɗufninoɓe toon ne mbaɗa janguji mumen ɓe jooɓima hen nogas e joyyi fittandu ɓe bonni toon motoje kewɗe ɓe nangi toon armeji kewɗi ɓe duppi ɗumen e wiide armée leydi ndi to Burkina Faso keddotoɗen wonande hoorejo leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré holliti discours batteɗo e kala mayuɗo hitande jarani komo waɗa ɗum to galle lamorgo to o waɗoy ɗum koye nokku biyeteɗo Solenzo noon ne tawe e nder hakkude leydi to ngam tawtoydemo toon sembeji ɗiɓe inniri felo ngam jambareɓe dariɓe
addude nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi e nder discours makko dabɓo o holliti feet ala to Wagadugu ni Bobo Dioulasso ni banggue goɗɗo nder leydi ndi ɗon ɗo hakkude leydi to woni e wulde jaw wargoji tampuɓe heyɗuɓe ɓe ngala ndiyam ngala kurani ngoji dokɓe ne moltoyi ne ɗacci galleji mumen waraɓe e waranaɓe kala ɗum motani ko leydi ndi ene wona e julde feeta foti tan oɗo saaha ko hirjinde ɓen koninkoɓe dariɓe dadiɓe ha leydi ndi ɓuura wonde e jaam kanko capitaine Traoré o holliti darde makko kanko e gouvernement makko haɓade kala kene wiye mbuñaari beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa yiitade koye mumen e nder leydi mumen ko wona ɗum ko heccanke o to bowal laaɗi diwoje ngal Wagadugu gongal e mahtede ko bildi yani to walla dala yimɓe joyo mbasi en pittali mumen hewɓe gañima hen to to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara e nder discours makko o holliti kuccam golle makko ko ɓuuri heñorede ko haɓade guura ceerka no feewi ɗum ko caggal e kala saaha ɓiɓɓe leydi ndi ne goyto gurdam leydi ndi ene seeri cogguji ɗi koko ɓeydi o holliti ma wad dawal mangala ngam daranade ɗum kono kadi o jaari hoorejo jagorɗo makko ngam darde mum e 2022 darde fayodinde ngam ƴellidde yogay gueɗe e golle kanko hoorejo leydi Côte d'Ivoire o yaafima ujunnaji ɗiɗo taw ko dumbaɗo hewɓe hen wona selluɓe wonɓe hen kadi ñawore mumen ko ñawore famɗude no feewi kadi o yaafima ujunnaji jeegomo woɗɓe ɗum ko sukaɓe e ɓen ñawaɓe hitande duuɓi tati taw ko mbaɗi ko wona gueɗe ɓutte no feewi ɓen kala jaafama e nder kasoji leydi ndi kala kono kanko kadi mawɗo leydi ndi o holliti 2023 mawo ɓeydu ndenka e kisal e kala banggueji leydi ndi Côte d'Ivoire ko wona ɗum ko sumgoji 2023 taw ko sumgoji local omo eri ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata neɗɗo goto gadda jaam e nder leydi mumena ndeno addude fitinaji e nder leydi ndi kala sumgoji fitinaji ne kewno wadde beele kamɓe kala ɓe gona tamande wotere to Nigéria Mouhamed Buhari yuɓɓini discours mum cakkitiɗo e mayirɗe hitande nde tawno manda makko gasata ko nogase 9 mai ɗo tan e lebbi joyya e nder ndeɗo henna hitande o erima leydi ndi Nigéria nde wonata ha hande leydi potal leydi nunɗala kono ne kadi leydi démocratie ko fate banggue sumgoji e ko fate banggue ɗerhindi leydi ndi kami mbadi mum kala o yetti Allah noon dokkuɗomo jogade leydi ndi hawa tawa ndeɗo hitande omo ñaagui joom makko nde timminta golle makko hawa ɗaccita lefol laamu e jaam o tawtore kitale kewde ko duwaw Mouhamed Buhari to leydi Maroc uddi demude mum ha tiiɗi wonande ɗanniyankoɓe iwoɓe toon to leydi Chine natta royaume sari fayni gam teskede to leydi Chine koko burjiti no feewi to banggue covid-19 coronavirus kono jaaɗa kala ene tawe yoga e banggueji ɗum noon ni Royal Air Maroc ni boowal laaɗi diwoje ngal Maroc kala uddi demude mum wonande iwoɓe toon to leydi Chine Uganda to Kampala ko ɓittodiral waɗi toon jamma hecci hen ko sanga minuit nde yimɓeɓe beddoto taw nde yimɓe beddoto fo artifice yimɓe beddoto ɗum taw waɗi ɗum waɗi noon koye nokku mbiyata nokku mo mbiyata nokku mbiyata Ferdom City taw koye centre commercial mawɗo ngal ɓittodiral waɗi sukaɓe ne gonno hen ha yimɓe jeenayo ɓuuri hewde taw ko sukaɓe maayi hen e ngal ɗon ɓittodiral hewɓe gañi hen nawa to hôpital mo Kampala police mo Kampala udditi hen losko yañgo no feewi to Cameroun embuscade mawɗo waɗi ñalawma hanki o hakkude armée leydi ndi kami Boko Haram ɗum waɗi ko nokku mbiɗeɗo daw saf ene tawe nder leydi ndi 360 communauté wurɓe toon to maayo Maskata ene tawe nder maayo Tasanga kene wona militaire goto wasi en fittanum goto gañime hen armée ji kewɗi taw ko armée fetelaji e ko nandi hen armée leydi ndi ko ɗum woni ko Boko Haram nawi hen nawaniɓe ɗuma joolam jaɓeri paɗen koto Brésil Lula woni hanki hoorejo leydi ndi lawol tataɓol hitande ujunaji ɗiɗi woni 2002 o wakkanoma lefol laamu leydi ndi 2006 kadi o wakkanoma lefol laamu leydi ndi gorko mo duuɓi 97 caggal nde accuno hewrama ko fate banggue corruption e mbuñaari borjinde jawdi leydi ndi taƴana duuɓi 5 kaso waɗi noon fitinaji mawɗi no feewi
caggal muɗum noon o jeytama ƴamoɓe lefol laamu 2022 mayirɗe muma o ɓafti o ñalawma hanki o subtama o woni hoorejo leydi ndi hande o kanko luula o arti kadi lefol laamu e mbadi tataɓiri o fodi noon mawo yaltin Brésil e heege kame caɗele mawo ɓeydu ndema kame ndenka ladde mabɓe e gueɗe goɗɗe kala to Brésil keddotoɗen wonande jaltugol aduna Pelé hande o ɓandu makko adda to Brésilia joƴƴina to stade ɓiɓɓe leydi ndi kala ma ngar juurademo ɗo ha janggo haadema ko nawede to hoɗorde makko sakkitinde to hoɗorde makko sakkitinde Union européenne yidde ɗumen ko ɓamtude ndema e nder nogas jeeɗiɗi leydi e nder leyɗele Union européenne ɗum ko 2 janvier hanki o 2023 ha fanma 2027 ngaluji ɗiɓe tijji wadde hen ko 3jeeɗiɗi milliard koppareji euro hen 7jeeɗiɗi yalti koye balle hakkude leyɗele ngam wallide catal PAC ngam daranade ndema ƴellide ɗen ndema e nder leyɗele Europe ha mbawana koye natta wawde jiggoyade won e gueɗe Ukraine jamma beddoɗo henno e heccanki jamma kala ɗeɗo balɗiɗi kala keeɓi misilaji e bomboje gulɗe jaw giwɗe toon to Russie yoga e nder leydi ndi kala ko wayno Kiev e nokkuji goɗɗi kala waɗi hewɓe wasɓe hen pittali mumen 50 heccanki o neɗɗo gañi hen kanko Zelensky e nder discours makko hecci hanki o hollitino maɓe jokku ruuɗade misilaji bomboje aɓe kapto ha to haɗa kala haaɗi to Corée du Nord weddima hanki missile mum gadiɗo e 2023 e nder maje kaɗɗe mabɓe Kim erima wonande ɓeydugol arsenal nucléaire nder leydi ndi kono kadi hande subaka o riwi numéro 2 wonande armée leydi makko ngam wadde ɗon goɗɗo to leydi Syrie bowallade diwoƴe ngal Damas heeɓi pettoje gulɗe jawa giwɗe toon to Israël to weddi ɗum ko koñinkoɓe leydi Israël yimɓe nayo mbasi hen pittal men hewɓe gañima hen to bowalla diwoƴe ngal Damas dañino caɗele mawɗe ken won waktuji jonɗi haade mum reftude lawol musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en